kanko wiyata fulɓe hoto mi yaɗon ngala hoto mi feñɗo godani awɗo ɓamtare. Eyi, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Musidɓe tedduɓe wattude hakkillaji men ayew habede SGTV Gunas, en calminiɓe en juurima kala e bandiraɓe kala. E ko noon tigui musidɓe tedduɓe ko raɓɓinina tan e Ceerno Maysour Diallo, en calminimo en juurimamo, calmina bandiraɓe en kettima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe men calmini min juurima isi min beltinma won no fewi. SGTV Gunas kala ganduɗo kadi en jokki mum en calmini kadi bandiraɓe heddiɓe en ɓe foof en beltima Aliou Diallo. E ko noon tigui Ceerno Maysour min calminima min juurimama no fewi machallah, kadi min beltinimama no fewi. E caggal nde garɗa ɗo hannde aɗa woni invité, min jiiɗi namdadema ko gueɗe seeɗa e ko fati e scène SGTV Gunas e hol yiyandema e scène e hol kadi gandanɗa hoorema kadi beelama ma to yetti e scène. Eyyi ko noon ko adi foof ko weltanade SGTV Gunas, wonno so SGTV Gunas haalama tan mbawmi ko weltade gati jeeya koye wuuram. Ɗum noon so wiyama sukaɓe Gunas e gande SGTV Gunas ko ɗum tan firata. Ɗum ɗon mbawɗen ko weltanade ɗe bandiraɓe kadi e gardiɗo heno wono lewru leñol touré e bandiraɓe heddiɓe tan en heewi tan en ganda kono eɗen nana inde mabɓe kamɓe foof dande en beltoɓe mbiyeɓe kadi yo Allah sehlin doole ko weltare men en kam en mbawata ɗum limtude ni ene heewi ko welata en e seene. Ko noon tigui Ceerno Maysour Diallo min beltanima no fewi machallah, kadi jaabuye ma mbaɗi fayida no fewi ko weltare tan. En calmini caméraman hono Ceerno Touré, en beltanima no fewi hono ɓewɗo e basal dendagal mo battude hakkille men e scène en calmini ɗum en juurima en beltani bandiraɓe kala e kuugal. E ko noon tigui on jarama no fewi, on beltanama kadi batti hakkillani mon e scène. Eyyi ko noon tigui Ceerno Maysour a weltanama no fewi. Eyyi joni hol koyngol ma mbaynigu e scène e ko mbasiytoɗa bandiraɓe pour ɓe mbawa tokkilimaɓe hakkillaji mabɓe e nder scène. Eyyi ko noon ceerno Aliou ko weltanade ha joni par ce que sen mbi SGTV Gunas wonen ƴeewen ko pour nde sukaɓe Gunas tan nodda par ce que SGTV Gunas so haalama bandiraɓe wona Gunas tan puɗɗinen mbaɗen daranden en darani ko taari e Gunas e ko taari foof eɗen darani ɗum bandiraɓe tan ko wiideɓe yoɓe mbaw artude e scène SGTV Gunas ɓe mbawa hen kadi wadde abonné ɓe par ce que ko ɗum hokkata senoddole so woni tan eɗen jeeɓa en mbatta abonné ene ngakkina golle ɗe. Ɗum noon wiide bandiraɓe tan yoɓe tinno e wadde abonné. Ɗum noon on jarama no fewi, min jetti on no fewi. Ceerno Ousmane Touré woni on timo no fewi, en beltanimamo e wi tan bandiraɓe ha joni yo Allah seldin doole, on jarama, yo jaam walla. Min ya rabbal alamin. Ko noon tigui Ceerno Maysour min beltanima no fewi machallah. Hande invité men ko Ceerno Maysour wonno, en beltanima no fewi machallah, kadi waɗi fayida. E ko noon tigui hono caméraman o en calminimo no fewi machallah, en beltanimamo bandiraɓe kala hono ɓewɗo bachal en kamɓe foof e kuuɓal Bassirou Sa en Arsene Sissoko en hono Souleymane Sarr en fof en beltanimaɓe no fewi machallah e batti hakkille mabɓe. kanko wiyata fulɓe hoto mi yaɗon ngala hoto mi feñɗo godani awɗo ɓamtare.